ma fewata yanani. Hangi defu ma ngu iɗen anndindiri. Min mbete mi defa hay si wela, an non ɗa mbiya ɗum o dayna. Ndiyam wuro ma sakki. Nda mi ɗon kilan kala yaltugol mi yaka. Saku ma. No ɗo saku to suku. Ɗum falande yaltirde. Ni ɗo e tanti. Dow gamera. Kono acci hakke lan falnoma landade. Kono acci hakke kadi lan falnoma landade ɗum. Andi, ɓayanga haalali. Mbiyo mi landoma. Ko fiyo programme ma wonunde ma ɗo. Min ko wonɗa ɗo ko metatala. Sa woni ɗo 100 ans ko ma wonɗa. Kono il faut que mi anda dalil ko joɗɗinma ɗo kon tigi. Par ce que fiyo num, kibu arɗa ɗo. Hay fus a sifanaki lan. Hay fus a haalali kori jam. Ko gorko ma on toni mi hiide kay no ara ɗo. Kanko ara ya chaque fois. Mais am mi ala hiide e an fof haalnallan kadi fus. Ko ɗum waɗi kori jam. Ara noon a suuɗa Allah ngal fus haalanalan. Hiide ko ɗum ɗo waɗi. Non, ɓamde mi suuɗatama. Suuɗatama. Dalil ko waɗi ha mi ari ɗo ko. E ko jam, ina jam. Allah waɗu jam kono. Au fait, o on ɗo arde ɗo. O ɗo min mi faala yo jomba. Hoore noon ko mi choisissimo kon. Ko ɗum wonani lan sattende ka suudu. Nenan e baaben am ɓe fof ɓe opposé ni o jombatala. Min le tawi ko oɗo mi faala yo jomba. Joni noon ɓay min ɗum nder toon tawi ɓe ala faamude lan sofi sofi ha. Mi jooɗi mi miijiti ha mi tawi solution an on ko mi yaltu mi yaha. No gasa si mi yeehi ɓay ko min tun ɓe mari ko min ɓe yiɗi lan. No gasa si mi yeehi ɓe heɓay ɗo honno ɓe miijitoto ha ɓe jaɓa ko mi wi'i ɓe kon. Min mi ndaari mi tawi ko ɗum ɗo tun mi wawata wadde. Par ce que mi yewtataɓe ha ɓe faamala, mi yewtataɓe ha ɓe jaɓa. Ɗa andi baabe ngam mi sattiri fii non. Na fii bonki, na fii fos kadi ayi kadi mi ala yaade e non. Ko fii ɗum ɗo to fii yo mi ndaara si ɓe sanzay avis ɓe jaɓa on ɗon jomba. Taw ko ɗum ɗon tu watta fii solution. Ni ni ko on ɗon solution pet mi mari. A wacci mi haalana ma hunde wotere. Milan sikka ko hiɗuɗa o gorko o, ko hiɗuɗa o gorko. Acci hakke mi lando ma hunde wotere. Min miɗo sikka ko hiɗuɗa on gorko o, ko hiɗuɗa on gorko. Ko mawɓe ma ɓen tawati. Ko ɓen ɗon tawi ɗo sikkude hiɗuɗa. Ko ɓen hiɗuɗa ɓuri aduna Allah on fof. Par ce que ko ɓen waɗuma ka hoore leydi ɗo. Faami. E hoore ɗum kadi. Si tawi woni hi mawɓe ma ɓen jaɓaali o gorko ɗo jomba ma. Hi? An giɗa hooli goɗɗo goo jaɓay wonana ma yeeso fiyo gorko jombe. Ko fii no yo ɓe jaɓu mi faala. Awa habbolan. Habbolan mi yeeto ma. Ɓe mawɓe men. Ɓe tutata ko haali ɓe ñammina en enen ɓe ɓiɓɓe. Ɓe tutata jamais ko haali ɓe ñammina en. Sa yi ɓe opposé ke ɓe ni o gorko ɗo kamɓe ɓe laali ɓe, ɓe faalaka oɗo jombe. Haray ko ɓe suti konno toon. Gonga fulɓe haray no gasa tukunkunno ka nder kosam. Sina ɗum ɓe wata yiide tun oɗo jombatama. Ɓe jogo ɗon ɓe taño ɗon ɓe nawa jombatama hara hi non fafatale. Ko an ɓiɗɗo bajjo ɓe jogiti, ko an ɓe hiɗani, ko an, c'est que sago maɓɓe fof ɓura hande ka hoore leydi ɗo, ko ɗo ko an ɓuri. Min ko honno mi mari ko mi haalantama. Jooɗoɗa, miijitoɗa moƴƴa ko ko min yewtude ma ɗo. Daaroya no gasa ɗon, a innoyay kadi hi fenana no fenaande. Hiltito kam o. Yaha, yeeja mawɓe ma ɓe. Faamondiro. Daara, si tawi hi ɓe jaɓay o jomba ma. Awa haray Allah wallima, jommindira e makko ɓay ɗa yiɗi mo. Ɓay ko dewgal kadi naafi kele Allah. Si a ndaari hi ɓe jogiti ka, ɓe jogiti ɗon hay jooni ɓe jaɓaali. Joɗɗa wona leykol ngol mawɓe ma ɓe. Ko ya hiltito ka mawɓe ma ɓe yaha faamondiro. Min no mi yeetike ma nan. Ko neeɓuɗa wonde ɗo, ka ma wonɗa. Kono ko jooɗiɗa ɗo, ko jooɗiɗa ɗo. A ala ɗo valeur, par ce que fiyonnu baki. Ko ɗum yimɓe wiyata ko a bakiɗo. Har le mawɓe ma ɓen no mari moyen ɓuri ko hombo ɗo. Ko hombo quartier on ɗo foti tawi mawɓe ma ɓe, hay wuɗa ɗo. Hi? An tigi anndi ko yakketen ɗo. Kono immo yaaka mawɓe ma ɓe. Valeur debbo ko ka dewgal ko goonga. Kono ala o wondugol kadi e mawɓe mum ɓe. Min noon sa woni ɗo 100 ans ka ma wonda. Kono sago an haray ɗa faamodiri kadi e mawɓe ma ɓe. Hita suɓo o gorko fii hannde acca mawɓe ma ɓe nde sa jaɓi kadi. A nani? Si a jaɓani lan, ko ɗum noon waɗata. Jooni awa, acce mi wona ɗo bal. Hara mi miijitike, mi ndaara solution. Kadi, mi innima sa faala wona e ɗo 100 ans. Kono noon, yahu, Faamondira e mawɓe ma ɓen. Ɓe mawɓe men ko mawɓe men tun ni wataade nagoy ko mawɓe men ni. En alaa remplace o ɓe goy. Goɗɗo go non yete ka yaasi nana yiɗuma. Kono weɗetaama ɓuri mawɓe ma ɓen goy. Mi haalana ma, min ko noon tumari ko mi haalanta ma. Sa jaɓi awa, sa jaɓaani. Na problème kay, ɗum mi alaa non wone ko wonɗa ɗo kon de ka sikkora ko fii ɗum. Eyo, mi alaa mone ɗum few. Ñiiri ɓeeɓi. Nda si mi ñaamay si mi yalta. Maaf ko lutti seeɗa. Ɓe Allah ma piyo kon. Bama na wonde e yawde. Astagfirullahi, baba. Si yaari ni min de ko yawde faɗa lan gollude. O, mi wata holde ono yawde. Ko satti wo ko satti mi wata joɗagol haalna ma haala. Yilto fewjana ma tawata hannde ko a yedda waɗa faale ma. Mi jaɓantama ɗum no fewi. A faami? Ko honno yewtunoɗen ɗo yaltuma ñande innoɗa ɗo? Wi ɗon, iɗon faala yo mi ɗaɓɓu debbo mo mi resa. E min ni o ñande ti min mi ɓi ka mo mi faala on. A haalniɗa ɗo kono, Kono yahi han mi yahi ka famille ɓeya. Naam. Tawi famille joon yiɗa lam, mais joon no yiɗi lam. Min ni jooni, no gasa ɓa jooni no yiɗi lam, au fur et à mesure no woni yaade noon, no gasa ñande ko ɓe faamotire. Parce que fii on, no gasa si ɓe inni mo jooni, e, ɓe faalaaka on gorko ɗon, kanko inni ko on gorko ɗon ɓe faala. Ɓaana hare kamɓe wonta toon, no gasa si yahi han, no gasa ɓe hakkille maɓɓe ɓe ngarta. Habbade lan heɗade mo han ñande no gasa ɓe faamotirto o, parce que min kam on ɗo ɓaana en fena on, ko on ɗo weltalan dey. Wo sonnaajo si a resay mo, naada mo ka ma, ko esiraaɓe ɗaɓɓete, na ɓe sonnaajo dey. A faami? Si yehi haa tawi paaraaɓe makko ɓe hawri, e tawta ko haldu ɗon ko, terto on ɗon, mi jombana ma ɓiɗɗo yaay ma, kuusen ma. Si a noon a faalalan termude, a tawaɗa ko faalɗa. Min ko on ɗon, on ɗon no welalan de. Ii? Baben on ɗon no Si a jomba a wondir kaamil en haɓay. Mi jombay kono o, mi yewti mum. Mi hokkima lewru. On noon so naataali ɗo, ko wallahi haɓa mi yewtima noon ko mi haalanta ma. Parce que jooni a bewi. A naati a yalta bimbi, a naati o kiki. Ko golle ɗon a sikka. Ii? Si a ɓanti tan sonnaajo ɗo ko heɓata kono marirta. Lewru si de, sa an, sa haalana lan ko laaɓoy. Ko wallahi mi muññoto. Mi yewtima kan haala ɗo. Fayda ɓanni 3 semaines mi hiyaali mo. Numéro makko alaa feƴƴude. Goreɓe makko ɓe ngalaa mo mi lanndaaki, alaa hiwde mo. So o ƴawru mi anndaa, si o jondu mi anndaa. Fay noon nde wonde hino woowi argol ga o hiwro o, ma o ara o jannana on ga nde wonde fay koy koy. Ko ɗum meeri humpitagol si tawi hara o hewtiraali ga. Non, kadi basen gila o arno ɗo ɗe ballo excuse. Par bay makko on. Min bay makko ko min discute no fii kaydiiji ɗum ari ɗo. O lanndi o excuse gila nden ñande mi yaali mo. Gila nden ñande. Ah, donc, alaa ko suudu toon ni, ne? Alaa ka suudu fes. Ɓay ko inni ɗo no faalaa mo jombugol. Ben makko opposé e ɗum. Inni, a, yo janngu taw. Taw hawju fii peera. Ɓay kon kadi alaa situation. Menen meɗen haɓɓiti ko ka famille men okkitirta mo. Woni o kanko si na on ɗon okkitirtaake. Ah, jippen hannde de dara ko ɓe faalaa ɗon. Ɓe faalaa kon. Min ko ɗum inni ben makko. Mi inni mo ko yiɗindirɓe ko ɓen jommindirta. Jiwo on sino yiɗi gorko on sino yiɗi. Arsike ma jawdi ko Allah okkor. Jooni noon eyno ko ɓe fawini ko. Ni ɓe voyage. O alaa ɗo ko min tun woni wujjinduru e 9 e 10. Mi jinniyani kanaa. Jooni ɓay gore makko goo no gaa. La wowi ɓe yiidude hari. Mi lanndoto ɓen ɗon kadi salla jaɓi. Walle la yandi. Mi lanndoto ɓen ɗon. Awa walle la yandi. Na, nda so tawi ɓe yiwde mo, so tawi ɓe yiwde mo.